weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to mbaña to windinga to feeralla to mbahe to dabbe to dabban to ñaabina to gurela cooga to jawaldi to tampi daro to hijaja to atena to burguduna to buubo awdi to lewe to babaɓe luuti ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelila gawdi wuuro nayyi ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie nogas jeetati lewru jolal hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom nogas e jeetati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko hikka watti duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko leydi Mauritanie heeɓi jeytari manditare e muɗum fodde duuɓi capantati joni noon kala hitande so oɗo ñalawma yonti ɓerɗe ɗe ne peccoydira leydi he to leydi Sénégal Toussaint Manga ko neɗɗo dawrugol jeenoɗe landa PDS o holliri tigui jaltude e landa ka kene wona lebbi tati joni o holliri e nder communiqué makko wonde o tawtoyi landa Pastef to leydi Mali otage uji sappo nagganoɓe kayine ndumba e nder Bamako lamorgo leydi ndi kamɓe sappo kala ɓe mbaɗama libéré e ballal kuninkoɓe leydi ndi to leydi Burkina Faso janguji ɗiɗi mbaɗino ñande aljuma ɓennuɗo to Burkina Faso koninkoɓe nayo mbasi hen pittali men yimɓe jamoreɓe tato kadi mbasi hen pittali men to leydi Togo tonne ko jangu ceɓɓitiɓe mbaɗi tigui e koninkoɓe leydi ndi ko famdi kala koninkoɓe sappo mbasi hen pittali men to leydi Cameroun ko montagne mawɗo kañum tigui yani e yimɓe wonnoɓe Guénaïse yimɓe ko famdi kala fodde sappo e goho neɗɗo maayi hen bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren. Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas jeetati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pular ko to leydi Mauritanie pudorɗen jeen ha to gorgol jeen ha to Likseyba Goural Yero to Likseyba Goural Yero ñande aleta hanki o nogas jeeɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi gouverneur woni walide gorgol o jaɓɓama toon to Likseyba to addimo toon noon ko wadde ko wiyete lotissement woni tigui yaltinde ko fati e leeɗe beddaji taw ko beddaji keesi beddaji garɗuɗi ɗum noon o fuɗɗima golle ɗe kanko waali o noon caggal nde o ari omo arde ɓen witeɓe topographie en omo ardi kadi e caterpillar mawɗo no fewi ona caterpillar noon ko caggal kayde topographie en jaltini kala laabi ɗon caterpillar o fawata jalo mum hiifa dendagal ko woni hen o holliri noon kala kay tawaɗo ene mahi galle mum walla ene waɗi ɓalal mum walla waɗi pengɗe mum to bedda foti lawde yo andu bedda kam kañum hecci lotissement kañuma hecci kadi gazara tracteur o koko rewnata ɗon jalo muɗum ɗum noon ñalawma hanki o golle ɗe fuɗɗima kay beddaji ɗi puɗɗima taƴede ha tengti noon e leeɗe kese taw noon koye mbadi kay mawninde manditare leydi Mauritanie ma en ketto hen noon cimtola musidɗo men sehil men miñi men ceerno Babi Sy to FM Likseyba Gorgol ceerno Babi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah. jam hiire mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV jam hiirema Haali Abouba hande ko amde altine nogas e jeetati lewru jolal novembre hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular to Likseyba Gorgol ma en kala puɗɗugol lotissement wuuro ngo eɗen gandi hono topographe en mbawi yettade ɗo ñalde aset nde tawi ko gam heɓanade puɗɗugol lotissement wuuro ngo jaɓɓaɗo jaɓɓugal payodingal hanki alata hanki o jaɓɓama ɗo jaɓɓugal payodingal hono walimo gorgol on woni Ahmed Mawul Sidi Abba o jaɓɓama ɗo jaɓɓugal payodingal tawi woni mujibu jillu makko noon ko hokkirde yamirore tawi ko puɗɗugol lotissement wuuro ngo e oɗo saaha noon yoga e leeɗe kay no yoga e nokkuji kay hono
lottisama on laabi mum kay mbawi yaltude no hanirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal pular ko ɗo e likseba gorgal ma en kal ko yoyti e centre CFO ko centre formation de orientation ne tawe ɗo e liksebe tawi ko jokkodiral ONGCDF santé pour le développement familial ɓe mbawi no kay heblude yoga e yimɓe tawi ko yoyti e karallagal kesal tawi woni informatique ɓen kala mbawi no heblede tawi koye dawal lebbi tati ɓen kala mbawi hebde seedantade mumen tawi oɗo centre on ina tawe ɗo e lycée gorgol Ghali Abouba ko ɗum ɗo woni ko juggunden kabaruji e ɗemgal pular sibabi lycée gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andidino seydi sibabi golle ma jooɗi peewi kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ko altine hande o nogas e jeetati jolala hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi watti duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi ɗiɗi ko leydi Mauritanie heeɓi jeytari muɗum kene wona joni noon duuɓi capantati kala kayinde oɗo ñalawma arti leydi ndi ene fecco to banggue ɓerɗe ɓe hen gona tigui e bellama ɓe gona e sunare mawde no fewi taw siftorde tawi saabi ɗum ko siftorde ɓen nogas e jeetato sagataɓe waranoɓe ñande jamma nogas e jeeɗiɗi ha ñande subaka nogas e jeetati novembre tawi 1990 tawi kadi ko dadiɓe darinoɓe rende gendi mumen ɓen sagataɓe noon ɓe kamɓe kala ɓe mbarano koye saaha kay laamu mawya Sidi Ahmed Wula Taya fedde witede ko vire noon woni collectif des veuves et des orphelins des martyrs des événements de 1986 ha 1990 ko fedde rendinde worɓe mumen mbarano eɓe babiraɓe mumen mbarano événement ji 1986 ha yetti 1990 ɓen noon ɓe cuuɓi hitande hikka nde temmaɓe oɗo hitande ñalawma hande o ɓe innir ɗum ko journée de paix de recueillement et d'espoir dino Mauritanie nouvelle de réconcilier avec ela mema ñalawma deƴƴere e siftorde kay ɓena waranoɓe duwanade ɗumen e ñagade kay ñagana e ñagade kay e jogade kay yakare moƴƴere ma leydi Mauritanie wawa weldide hoore mum ndi wona leydi peewal e leydi potal ko ɗum tigui woni ñalawma hande o journée o noon ko journée de deuil woni ñalawma sunare oɗon cérémonie noon de recueillement maɓe juɓɓin ɗum to siège maɓe tawateɗo to PK 13 ma en ketto noon goto e ɓen rewɓe ɓe worɓe ko joom galle mum warano e ɗiɗon événement ji ma en ketto hen ko konguɗi ɗin eɗi jurmini no fewi mbatten hakkille ettore nde ko tumbu min kay toñaɓe Mauritanie jeeyami puisque joom gallam koko nanga le 21 novembre e o nanga o wara ko ɓuri musdemi ko jomum nangede nawe watte mi yiitani ɗum ha joni saka mi waɗa doy ɗum ari nde yetne 30 ans joni mbiɗen jogui 62 ans joginimi ko 32 ans o nanga nde o nanga ko ɓurni wutte grand boubou ko taki militaire oui ndo ara yaade nde ɗon o tawi mbiɗa jooɗi mbiɗa jagge hoore tan wi kam jaara mi yeehi mbimi e Allah wat jaanje Allah wat jaanje on noon woyi darti seeɗa o darti o dari seram ha ɓooyi tan o wi kam e ɗum ka hitar o wimi ɗum ka hitar o wi noon Saydou so yi ha 11 heures ko hedde 20 heures wonno so yi ha 11 heures on jiyanimi gadde komin angara no yara nde omo andi ni ko miijimi omo andi kankone ko ɗum o miiji puisque ɗo dari seram nde kalde ha gayno wonko miiji kono o jaɓata yaltinde ɗum puisque o wiyata ko so yaltinde ɗum ɓeyɗata tan ko tampinde eyyi joni noon on yeehi yaade e chauffeur o ɓe gondi toon tene ha 11 heures jamma ɓe garti taw min mbiɗa nukkanomo hirande ɓe garti an o noddimi nder suudu mi ala ko noddatami nder suudu haala ɗum tan Umar nanggama tan eyyi Umar nanggama wino kanko so yi ha 11 heures yoni min jiyani mbo emin gandu ko nanggama o waɗi sikkude komo nangge saabu ko eddi ɗum ɗon
taw minen nana temps en temps fof min nawa woodi nangaɓe temps en temps fof e militaire uji ɗi minen nana woodi nangaɓe nder haala makko aɗa nana aɗa faama ɓeeɗo ko wariyaɓe e nder haala makko o wi amen ma wod wiiɓe moɗon won ko wariyaɓe sukaɓe taw kaljini amen mbimam cukalel jarte e 3 ans sone takkuno e bamum so yiyani ɗum wonata ke wullude ene wullo an namdoma an a dakkalta garmide tan haalnanimi haydara yimɓe tan ko ittu men mittiɓe tooñaɓe ɓe jomleji men mbara duuɓi 30 hande emen majji minen jiilo min donki yittude min jeehi ha inal ko mawoyi idi wadde no mawoyi idi wadde Siidi ari wi ene fewndita te ene jogorno fewndirde ne kayne Aziz ari kalko Siidi darino wi ne fewndo Aziz bonni joni noon Aswani ari kañum woni lamɗo kañum woni lamɗo lomtiide ɓeeɗo lamɓe fof yaanoɓe mbiyatmi kanko Aswani ko yo tawi omo yiɗi Mauritanie wonto Mauritanie ko yo dara o fewndita hakkunde ɓiɓɓe Mauritanaɓe ɓiɓɓe Mauritanaɓe on faami tigi ko goto e rewɓe ɓe joom galle mum warano e hitande 1990 ko konnguɗi jurminiɗi musti mettude heɗade no fewi kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni on fannu keddoɗen jeen ha to babaɓe wuuro men babaɓe ne tawe nder région de Brakna kamɓene teskama ɗiɗo duuɓi kala ñande nogas e jeetati lewru novembre so ari eɓe keewi darade kamɓe kala ɓe kullira suuro ngo fof hollira sunare mum ko fati e ɗiɗon événement ji bannoɗi en 1990 ɓen sagataɓe waranoɓe ñalawma hanki o noon tuggi jamma hanki walla kikiɗe hanki faade subaka hande o ne babaɓe ne wuuɗi jawno fewi saabu kay hewɓe sagataɓe hewɓe nangganoma rewɓe hewɓe kadi jaltino jamma jeehi ha to préfecture to ha to yesso commissariat foof namdade ɓen sagataɓe yo goppite ma en ketto hen cimtola ko ƴettuɗen ɓen sagataɓe tawateɓe nder babaɓe tawa kadi ko darinoɓe e ɗiɗon seppoji ñalawma hanki o faade hande ma en ketto Ismaïla ɓurɗo lollude cuusal Ismaïla assalamu aleykum rahmatullah. Assalamu aleykum hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Assalamu aleykum Khaliba min mbiyeten ko Ismaïla ɓurɗo andirede cuusal jeeyami koye mouvement yoltu hujjama eyyi jammo kam min mi tawaka hen ko heewi kono kam mboɗo andi ala fof ko mbaɗanimi e golle cofɗe par ce que ɓe jeehi happiɓe rewɓe sukaɓe worɓe foof no gonno ɗo hen ala fof ko mbaɗani ɗumen ewo ɓe nanguiɓe ɓe nayiɓe commissariat woni hen ɓe transféré ɗum commissariat Boggué ɗum foof ala ko mbaɗiri ɗum so wona ustude doole amen mais alhamdulillah rabbil alamin min pini sukaɓe foof heddinoɓe ɓe moɓe nangami ɓen foof jalti min mbaɗi seppo amen ha yuɓɓi kadi nangaɓe ɓe nan goppire seeɗa kadi min mbi ko soɓe goppaka min jeedata eyyi Allah jarama on jarama. Ismaïla wi tañum tawtoraka jamma hanki o ma en ketto goto e bandiraɓe rewɓe biteɗo Fatimata Diallo ko bannum debbo Thomas Diallo on ne tawa tigui haala ka guilata fuɗɗi ha tako worti Fatimata Diallo assalamu aleykum wa rahmatullah. eyyi jaam hiire moon radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jaam hiire moon Khaliba ko Fatimata Diallo haaldata e moon ɗo jeeyami ko babaɓe min mboto tawa janggo hanki jammugo sukaɓeɓe hanki ene joguino ɗo en 22 heures eɓe joguino réunion ewa kamɓe wajiɓe noon policier ɓe ɓe jaɓi min ko 22 heures tous les corps gariɗo hanki ɓe gari ɓe mbaɗi min descendre ɓe tawi ɗo rewɓe ɓe tawi ɗo mawɓe ɓe tawi ɗo sukaɓe ɓe tawi ɗo ene sukaɓe babanaɓe ɓe jane amen ɓe gardi tan ko fiide e hoynude ɓe gardan tan arde sinno ɓe gardano tan ko arde mabɓe nawma ɓe jiiɗi ɓe kono ɓe gardan ɓe gardi ko des menaces sukaɓe noon tabarakallah machallah jalodiri e mabɓe ene waɗi hen des civil ne ɓorni démsés ngaji ɓen garat ko heftude portable uji min cippire mabɓe ɗo kay goɓɓe tel min dofodiri e mabɓe normal min jaggodiri e mabɓe kay harande ha wuuɗi pendant 1 heure de temps ene waɗi haare min komi debbo
ɓe ndesabimi oto ɓorni melfe ɓe pooɗi melfe o ɓe ceeki robbo o ha keddarami mini pantalon e sicce ngos ɗum keddarami e nder haare toma miñam ƴeewi hankadi tawi ɓe ndesabi kam ɓorti pantalon mum hokkimi goɗɗo kadi ko miñam minen jiiɗiɓe ba ɓorti simis mum hokkimi min continue haare nde addana min découragé ade min continue haare nde min continue haala ka après nde continue haala nde continue nde joni noon ɓe ngari ɓe mbi ɓe dartini haare nde ɓe commissaire dartini haare nde ɓe mbi joni ɓe jiiɗa probléme ɓe gardani probléme mbimi oɗon jiiɗi probléme oɗon gardi probléme saabu ɓe jiiɗa probléme gara ha jana e galle neɗɗo dutto kadi ne peeji ɓe garda fiide ko village mabɓe nde ene mbaɗi grige minen min jiyani tarɗe foof eɓe couvre e goto cellata noon ɓe nawiri ɗiɗo arga e min kalama ha heddi toma e minen rewɓe min mbi toma yahara hande yahara ɓe mbi eɓe kalda e toma ɓe mbaɗi toma moral mbi kamɓe ɓe kaɓa ɓe gandi toma ala probléme toma ko moƴƴo ɓe cuuti ɗum joni noon ɓe nawi ɗum nde ɓe nawi ɗumen nde ɓe nanggori Demba Sall on ko activiste ɓe nawi ɗum ɓe nangi Alassane Sall ko activiste ɓe nawi ɗum ɓe nangi Dieynaba anani ɓe nawi ɗumen joni noon minen foof woni ɓe nawi min minne ɓe nawi kam ɓe mbaɗi min toon ɓe nawi minen foof ɓe nangi jeune uji foof moɓe gon 50 personnes ɓe nawi ɗumen ɓe nawi ɗumen commissariat ɓe dutti ɓe divise min ɓe ƴetti jeune uji ɗi foof ɓe nawi ɗumen commissariat Boggué e Toma e Demba Sall e Kaam on ɓe mballi ɗumen commissariat Babal minen rewɓe ɓe goppiri min 3 heures hayso min taaro ko worɓe daroto mbi minen komin rewɓe gadde policier ji rewɓe daro ɓe mbi non ko kamɓe darto policier daroɗo joɗɗo taaro walla ɓe mbima ya taaro e comcima noon ɓe mbaɗi min kala darata taaro ko noon ɓe mbaɗi min worɓe ɓe ɓe nayi ɗumen woni minen min garta min mbawi kam artude minen e wassalamu aleykum ko ni hara nde wayi min pini suba minen ɓe mbi hoto commissaire artiri min wi hoto min mbad haydara kañumen ala désordre ala haydara min mbi désordre kay ko onon puɗɗi désordre par ce que onon mbaɗi jinnaɓe men 89 90 87 onon mbaɗi minen de somin mbaɗi minen min mbaɗani désordre min mbi komin fettoto min mbi ɗo ko sokhna Fatimata Diallo ko banum debbo Thomas Diallo ha joni koto babaɓe keddorɗen keddorɗen kettoɗen Alassane Sall ko activiste ko goto e nangganoɓe on woppitama e oɗo saaha ma en ketto kañumne holko haalin Alassane Sall assalamu aleykum salamu aleykum bandiraɓe on namdoma jamal hirɗirɗon ceerno Abou wala Ali Ba salminama fewi on calmini ko radio Andu Diine Ma dendagal kadi jogorɓe heedi addande calminama fewi machallah ko juste o ko musidɗo mon Alassane Sall sugo activiste mo tennajo enen ɗo hannde cuuɗimin babaɓe hanki ummiɗo noctoɗo gaɗen ɗo subako o hanki e waɗanmo résumé hunde tan min jiyami to sukaɓe jaggannoɓe nawaɓe Boggué hankkedi sang 10 heures jamma woni 22 heures e police descente ɗo e men e waɗi noon information seeɗa kono machallah Allah waɗi hen sutura kam ɓe nawi men ɗo e commissariat babaɓe min goni ɗon ha woni 2 heures moins ɓe ƴetta men ɗo ɓe ƴetta lawol fewde kayit commissaire mbayguel faaɓe kayit ni ɓe jaaha e nder lande ɓe mbaɗi demi tour ɓe paane men Boggué min gari Boggué par ce que de 3 heures jamma ko ɗo min mbalde mabɓe jagguidiral tan e biri gandirɗon ni tan ha aɗa koɗe haali kam ha e subako ni wonon kadi ɓe gattira men babaɓe ene woni ɗo ɗo kalden eɓe goppi men e ñalawma hannde sanga midi walla midi kam pawɗo seeɗa ko machallah wadde tan résumé haalande ko noon hunde yarno ɗum noon on calminama fewi machallah o ko musidɗo Alassane Sall sukaɓe no nangganoɓe keewi wonen mo gandi wonen mo ganda kono noon ko noon hunde yarno ɗum noon jarama ceerno Alassane ndeɓe nanggui moon hanki nde jammude haydara ɓe mbaɗani moon gueɗe kantoride ko nandi hen e ndeɓe nawata moon Boggué nde ala ko mbaɗi moon toon e suba nde haydara aussi kadi ɓe mbaɗani moon ɓe tampinani moon tan ala kulli haalin machallah min mbawi wiide hunde kam ɓuuri wadde caɗele tan ko ɗo e nder galle o sanga nde desanta men ɗo nemi garda men noon fof no gandi laamu leydi muttene wayi toujours addan ko dolam mi jetti tan keɓiɗo foof ko dilta téléphone ma e waɗi noon ɗon jaggidere saɗa kono sukaɓeɓe e mi wawi wiide ɓe mankane men respect walla ɓittana men gueɗal kam donc idi foof neɓe camira men ni mi sikki wona noon laamu foti samirde ɓiɓɓe leydi e alors que camin ɗo kam min jooɗi tan ɓe cami dow amen e mbaɗa sukaɓe rewɓe mbaɗa sukaɓe worɓe woni ni faɗɗiɓe ɗo e nder galle he donc noɓe information waɗi ni woni sukaɓe ɓe jaggini automatiquement ɓe monite ɗumen e nder ɗe monite men ɗo aɗa andi sa moniti cuulel en lawol fidde hunde ɓeydoto serade woni sukaɓe hunde ɓe monitaji guila hedde vers 10 heures comme mbiɗen ni ha 2 heures jamma ha watti amen lawa toon monitaji poɗɗi ittude men mbiɗa sikki no neɗɗo mo wujjani fenani franga ɗe monitaji
donc ɗum fof wa noon kam ka nder commissariat to enen jii noon e mbawi ɗi jiyan caɗele par ce que ittami nokku ma nawama ladde mbalɗa tan ko tournude nder ladde par ce que mbawi ni no ummiɗo e baba ɓe mbaɗani direct bogue ɓe kirti tan ko tournude nder ceen donc min lorin toon ɓe gadda men départ o ɓe mbi keɓe pourcent min mbaɗamen ko cuuɗe ngel mbe sikki ko waɗata hedde 5 métre ɗum ɗon mamin gon hedde nawgas e joyi suka so mbaɗami suudotour ɗum ko caɗele kono yinde ha hedde nder hedde 23 hedde 3 heures jamma anni min gullitinan ni mataw Allah andi honno commissaire arɗi ɗon tini ɗum nde arde ramassi kamɓe agence aji kam ittanɓe noon mamin e salle goɗɗo kono noon kam min gonani e commission moƴƴi par ce que ke dow karo min mbaali ha weeti ma e subaka commissaire arni min piɗɗin haalande mo caɗele ɗe min jii ɗon e agence min tawi ɗon ndi dal gurdam catɗam ɗo min mbalta nanggue jam min kaala ɗum finalement subaka adda men teppe kam min betti min jooɗi hen donc kam ko min jii tan ko injustice min jii par ce que neɗɗo woyi neɗɗo forani fiirede miiji foti fiirede golle minen kala ko wawi wayde min garen sur le terrain taw haske min jogino miiji kam hande wadde seppete min jogino wadde jour seppo mais ko seppe jam yam min ganino wadde min dawrani pour helde kaake min dawrani pour helde haydara ɗum min kalni monsieur le commissaire hoore mum donc min mbawa wiide amin gandin aduna tan hettoroɓe men kam ya paama ha joni leydi ndi ɗen continue e wadde ko wiyete ko injustice potal aya nder leydi minen noon en tant que potal artani sari laataki minen gona komin dartini ɗiɗo haareji amin pari pour ɗum foof hayko ɗum min keeɓi message o keewi nomin jalta nder naction e armi addama toon ni min wona armi huɗɗinto men yaade donc nous on est prêt de mourir pour la justice en tant que ndeɗo bonande o 1990 wiyeɗo jinnaɓe amin waraɓe ñaworo waɗani a faami joom gonga andina gomo mum joom fenani andina fenani muɗum ko ndiyan yimɓe mbawata yaftodirde leydi continue e yaarude foti yaarude kono so wonti ɓen dawren belto ɓen dawren cuuni minen dal ni tan nemi jinni ni tan min mbawi yarde hunde bisimilla monsieur machallah Seydi Sall ko wonno ko konngudi Alassane Sall tawa namdinomo ɗeɗon namde ko biyeteɗo musidɗo men biyeteɗo Ismaïla ɓurɗo lollirde cuusal kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen e fannu 28 novembre hono Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o waɗi discours makko à la nation ko fati kay e manditare leydi ndi wattore duuɓi 60 o holliri noon wonde kay o rokki yamirore ko fati ɓeydugol jobdele woni salaire uji e allocation familiale e dokkugol ko fate primaji dokkugol primaji d'encouragement wonande kay ɓen jangguinoɓe école aji e personnel d'encadrement fondamental e ɓe secondaire kala ɗum noon fuɗɗoto tigui ko à partir du 1er janvier hitande ujunnaji 2023 woni hilande dartode ɗo e lewru tan o waɗi kadi cimtol ko fate golle makko woni bilan le laamu makko golli e nder ɗuɗe duuɓi tati cakkitiɗi o fodanima kadi ɓesgu murtannaɓe kala wonde kay mawo daro kanko e laamu kala ma laamu ngu daronde dole mum ponno haalidi Mauritanie wawa sertude e caɗele taw ko crise gonɗaɗo e oɗo saaha joni ha joni koye on fannu keddoɗen kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie omo yamini tigui altine hande o 27 lewru jolala to wuuro witego Tigigza nawtama toon noon koko fati e jillu gollal woni visite de travail et d'information e to Tigigza noon ene tawe e nder région mo Tagan ma rokkuto noon yamirore ko fati e puɗɗugol golle projet ji kewɗi no feewi ma o fewnu toon kadi ko ma faw toon tufere arwanide ko fati kay e golle ɗiɓe mbiyata structure de base o rokka kadi coup d'envoi ko fati e puɗɗugol golle fewnude lawol ummade Tigigza faade Boumayda o yami o yahani goto noon kanko horejo leydi ndi omo yaade sete timmude no feewi guila e yimɓe gouvernement makko ha e yimɓe jooma ngaluji woni les hommes d'affaires ha joni koye mbaadi 28 novembre keddoɗen kanko Cheikh Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi ndi o rokki tigui yamirore e tugnade article 37 taw ko constitution leydi ndi o rokki yamirore goppitgol temedde ɗiɗi e nogas e jeetato neɗɗo taw ko sokonoɓe nder kasoji ɓen goppite noon koye mbadi grâce présidentielle hay goto e ɓen noon nogas temedde ɗiɗi e nogas jeetato hoppitaɓe hay goto tawetake hen taw ko baɗɗo viol walla taw ko terroriste walla taw ko baɗɗo de traite woni tigui nanggude yimɓe trafic yimɓe walla tigui ko barɗo hoore gueɗe baɗe noon woppitake e nder ɓen temedde ɗiɗi e nogas en jettato habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ɗum to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen hono no mbiruɗen gartidi kabaruji men Toussaint Manga ko mennoɗo wonde député e nder leydi Sénégal ko neɗɗo dawrugol o jeeyati ko jeeyano koye landa witeka PDS kanko noon o yalti landa PDS kene wona joni lebbi tati o holliri noon e oɗo saaha joni ñalawma hande o e nder haalande makko e nder windande o waɗi o holliri tigui wonde o tawto yikkaɗo landa witeka Pastef
PASTEF woni les patriotes du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité o holleri kadi e ndera discours he ko addinimo tawtude o do landa kaado landa wite ka PASTEF sabu o holleri jabbala PASTEF yabingal e miijo jogi ngo ene yaadi e miijoji makko ha joni kabruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal ne teskatigi kewgol dawadi taw ko dawadi gubutodi e gofaali baloji wofde e ndera kawlake ko taari dum kala dina non service aji élevage umminima tigi ko fate campagne on campagne non ko kala rawandube potti kay so ittude wonki muduma be koliri non sabu kay odo saha kala eduma teska e kala saha dawadi no woda be ngati e ndera wuro ngo ko ngam yiddino rende kawlaknabe e jawdi mumen kala ko dum sabibe ummini odo campagne warde dina dawadi taw ko gubutodi e balodi wofde e ndera wuro ngo ha joni ko leydi Sénégal kedden jena to Kafrine gollotobe ketala bitengal fera woni front d'entretien routier autonome woni tigi entre woni tigi woni bena gollotobe taw ko toppitibe ko fati entretien laabi e ndera falde Kafrine be kolliri tigi wonde ko be kolliri be gollani nyalawma hande o be gollaki ko be hofbe juude be mbadi diño mabbe non yeso mairie ni yidde haldude lamungu andinde lamungu kadi cadele mabbe be kolliri non lebbi joyi hande ko be kebani jobdele mabbe e be jidi non yo lamungu andu gilay mere o hay lamungu kala yo andu wonde kay kambe ko ya jobdele he ko hen be nguri ko hen be nyamata ko hen kadi be nyamminta biskuji mabbe ko hen be jobata jobdele jangde sukabe mabbe ko hen kadi be jobata courage mabbe e ndiyam mabbe kala jodade lebbi joyi non yobaka dum don ko hunde musde feebe eri lamungu non de toppito kay habe mbaw hebde gabbon mabbe ko buri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keddoden jeena ha to Medina Gounass non odo saha kala koy heblobe gonno ta ko heblo andu diine mada gona heblo non gasi ha laabi ma enquête hena kongudi ceerno Jalal Dine taw jetti kongudu makko ko amusiri men Amasamblo Ibrahim e Allah ko moƴƴi hikka e jetti Allah no feewi e yibbinde heblogo andina ma ɗo e nder Medina Gounass heblogo ɓooyi wadde ɗiɗi foti waɗe kono min ken waɗum tan ko toon e nder ɓundu en Fouta en sabu koye nder guure janggateɗe he tan wonno ko hitande foof tan guure woto suuɓo ken ƴetta yimɓe mbaɗeta heblogo so kalno guure ɗe jaɓɓiri no feewi sinni hen no feewi waɗa hen saaji ni ɓe poɗodirat goto feewi kañum hikka yonta waɗa saaha min mbaɗa fodde balɗe jeegom mbaɗa guure ɗiɗi pour fo heeɓe belte hallay ko yimɓe guurɗe ko jaɓɓi ɗum eko tinni hen eko bakkili hen minen Madinaɓe noon min miiji Madina kadi no foti hebde hen kadi ma safort no foti sabune Madinaɓe wonɓe gaaɓe ma tawtata heblogo ma ɗum wonɓe fartange wawa tawta heblogo kadi kamɓe aroɓe ne gasane mabɓe gowani Madina no feewi mana yen occasion wawde wonde e Madina so balɗe ɗiɗi balɗe tati balɗe joyyi ɗum ne jeeya ko saabi gargol gayangol komin gari ko noon nde wonno Allah ñaawi hikke ko yimin mbaɗɗo e nder legal nere jamanere ngadduɗo kasara gasima hen joni subaka fuɗɗude hutorede Allah hokki sa Hadj Abou Dia yimin en mbawi waɗɗo mbiya Allah jarama min pelli waɗɗo ko min jiiɗo ko min jetti haalno feewi gati nernaɓe jaɓɓori hunde elle ko kamɓe nodduno ɗum kaɓe bismi ɗum ɗo e wuure tinnare mawde jiiɗa e wertande yimɓe leese e jeese e weltade komin garta ga min jangga ko haalsama ɓe ndendini ɓe dokki en mbiyi waltere hoɓɓe ɓe teddugal foof soko Allah e mbaɗi waɗi min jettaɓe no feewi ɗum ɗo kadi ne weeli ewa yimɓe gara e hunde tawaɓe jaɓɓo ɗum bismo ɗum kollira hen yidde mbaɗa hen dolu mumen e jawdi mumen ne koytata Allah no feewi no feewi en jettata no feewi no feewi ɗe ñaaga Allah yalno ɗum yeeso so Allah en belti no feewi ɗeɗo balɗe kadi bangoɗɗo aɗa andi guure ɗe toon won hen guure taw aɗa andi yidde nde kono dolɗe dokkirano ko so wuuro ganduɗa wuro manan no feewi aroɓe ne keewi gimmo e nokkuji fof gara kawrita hen ne wawi dongal teddedi e nder wuuro ngo kañum fof waɗa noon ala fof wuuro mengo wayta teddi walla ko nandi hen ami hayla goto kadi so jiiɓe jeeta wadde ko ɓuuri timmude hunde fof ko ɓuuri timmude ko toon mbaɗa ɗum waɗi an ƴeytintoɗo ma yi ɗum ɗo ne wawi won teddinde ma nden noon so wayi noon a miijoto annen yo meeɗa arde wuuro ma ballaɓe hen ndendon hunde mi jetta Madinaɓe noon no feewi saabu foof en bismi si heblo ɗo wuuro he kadi so wona no dottiraɓe wonde aroɓe yo won kaari en fedde andinema e goomu jangde kadi ko subtaɓe ganduɗa filliɓe jangguinde ɓen tan nodda hen mais so wona so waɗano jeegal ko arno heƴatano e saluji gandi yimɓe ne mbawi yidde jangde mbawi jaɓɓade hunde kadi ɗum ne ala ko addi waɗi so wona hen beele yimɓe kejja mbawa wadde hunde haade sabune so woni keblo o goto e nder tolno he so yimɓe heeɓe gari ha ɗum keeɓi hejje hen waɗa caɗele ɗum saabi waɗa hen ko hakkidi ganduɗa to yimɓe ɓe fodde aroɓe kam mbawa hejje e classe he goto mbawa foof heblogo wawde lawol goto Moussa Bara wi joni ni Allah yo moƴƴere ko haali kam banggue heblogo nder o foof haydara hen o hedda kadi eɗen jetti bandiraɓe men wonɓe ɗo ganduɗa ko hebliyankoɓe jangguiyankoɓe mawɓe ko wayno Amadou Ba en Amadou Hamidou Ba en Sanda Pular Ousmane Ba en ganduɗa jangguino foof e jangguino école Kayfour Lenkering ewa yantude e ceerno Bara Ba en ɓe e
kadi kañum waɓe noon ɓe ganduɗa daariɓe tigui rigui joguiɓe binnan ne ballen e golle Allah jarama ɓe jarama bindaɓe foof jarama on radio ngo on jarama on mbaɗi darde moon foof en jarama yo Allah wallu ko ni no yimɓe mbaɗata yimɓe jiɗɗi codde laamu goto foof heeɗi ɗo so iri toon tan so Allah aji hunde ɓamtoto inchallahu taala Allah jarama on jarama allahumma salli ala sayyidina sallam. ceerno Jalal Dine to Madina Gounass tawa ƴetti konguɗo makko ko Amadou Sambalo kabaruji men e ɗemgal Pular ha joni to leydi Sénégal jeen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Issa Kébé. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor aljuma jawtuɗo arjuve gouverneur ina wayno yeehi to garu Thier omo waɗa toon sollicitation hakkude makko e sofereɓe ɓe wonnodiɓe batuɓe gone yewtude o wiɓe accident ji ɗi ina keewi 2021 o ummi ɗo no yewtude e jakartaji waɗoɓe garasuji ɗi o haalaniɓe accident ji ɗi no mbayi hewde ɗum noon yoɓe mbaw rentade ɓe mbawa andude noɓe dokrilta o wi ina wayno 2021 accident ji autoji mbaɗi ɗo e nder Casamance 160 accident ina wayno e nder 160 accident yimɓe fodde yimɓe nogas maayi hen ko heddi koko belsi o wi accident ji jakartaji fodde 60 accident 2021 waɗi yimɓe sappo mayɓe hen ko heddi ko ina belsi o wi 2022 ndeɗo hitande gonɗen kanko adjoint gouverneur o wi waɗi autoji ɗi mbaɗi accident ji e dennagal tirtowal Casamance fodde 100 accident joni noon e nder hen fodde 40 neɗɗo duttima e jomum ko heddi ko ina belsi o wi jakartaji ina wayno mbaɗi accident e 2022 fodde laabi 40 accident fodde yimɓe 11 ina wayno maayi hen ko heddi ko ina belsi ɗum noon yoɓe mbaw andude noɓe dogorirta ɓe mbawa rentade ɓe jaara seese nde wonno o wi yarude seese hatta yettoyade o wi hotoɓe taliji ɗi ne moƴƴi hotoɓe ƴeew noon belgol taliji ɗi ɓe dogranoɓe belda ala yoɓe mbaw rentade so ronki ɗum kala battuɗo accident ƴette kuugal mum heɓte wonta dognu o haalani ɓe kamɓe sofereɓe e dognoɓe jakartaji ɗi ɗum noon konngol ngol ndesenen ɓooyi yo Allah wat jaam. Weltare TV musidɗo mon Ahmed Issa Kébé gorko mbot kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodire Sar Abdoulaye Sar yo Allah hokken walde jaam. Allahumma amina Sidi Kébé kabaruji men ɗemgal Pular se noon mima to Ziguinchor koto leydi Mali paadena jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate sécurité et la protection civile mo leydi Mali o holliri tigui jara communiqué makko mo ɓayyini tawi ko communiqué o noon ko général de brigade hono Daouda Ali Mouhiddina kañum siifi on communiqué wonde kay ñalawma hanki o no gasi jiiɗiɗi jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi ɗiɗi sanga 17h30 dadiɓe leydi ndi ɓe hinde unité spéciale des forces de sécurité ɓe mbaɗi opération mabɓe mo walanteɗo Allah gam kay liberde hokkude liberté ɓen taw ko dahanoɓe ene nanga otage ɓe libéri fodde sagataɓe sappo nanganoɓe otage ene dumba e nder galle goto tawteɗo e nder Dakar e nder tawteɗo e nder galle goto tawteɗo e nder Bamako ɓen kolliri noon ɓe nangui kadi bandiji kewɗi no fewi kene wona bandiji nayya teɓama hen otage uji ɗi noon otage uji ɗi noon ɗiɓe dumbanoɓe kala ɓe dumbano koto legal bitegal Massalu Bougou ngal legal waɗani hôpital di Mali otage uji sappo noon e nanganoɓe ɓe hen jeegomo ko worɓe hen tato ko rewɓe goto ko cukalela kamɓe kala noon koɓe famille goto ko famille kay opérateur économique goto joom ngalu ko kañum tigui ɓe biftino famille mum kamɓe otage o noon nanguɓe otage uji ɗi ɓe namdino ko temedde jeenayyi woni